no giitirta password maɗa ɗum jeggitinɗa ɗum Facebook. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on cannama, on jettama furtawɗo nder duniyaru. Nde hande woni arande moɗon garol he channel ngal darum weccum jungo mo ñama on giyam binni boɗejo ɗum windira subscribe mabo abonné gaɗon subscribe. On jarama ko watte men giya gaɗon subscribe in on gaɗi subscribe on cuɓi all kala de min gaɗi video gol bote fu gol yewtata on giyangon he koye ɗum. Kuma in video ɗum fottani on gaɗa non ɗum like gaɗe subscribe nafa sanne. In on gaɗi subscribe kala video ɗum bote fu on keɓan ɗum he koye ɗum cuɓon all. Tindinore men gaddi hande tindinore no giitirta password maɗa majjuɗum ɗum Facebook ko a yeggiti ɗum togo neɗɗo waɗa Facebook yeggita password muɗum to lawol koyngol non. Yewwa sai gara nata nder browser ma hana ni no giɗa ni. Joni mi nati Chrome ngana nder browser ma sai gara dara toɓɓe tati ɗe giɗa ɗe dow toɓɓe tati ɗe sai gara ñoƴƴa ɗon sai leytowa ɗo to giɗa settings sai gara nata ɗo settings ɗo nde wari sai mema hana ni ɗum waddante hana ni. To joni a daran ɗo to giɗa dow ɗo to giɗa password ɗo sai gara klika dow majjum. To a yi ɗum waddannete hana ni. Joni on gi'i to kujjeji website ɗi mi gollirta fu on gi'i ɗi bangi ɗo. To joni miɗo yiɗi mi yiita password Facebook an ɗum mi yeggiti noy gaɗanmi. Sai mi wara mi nata ɗo ɗo to giɗon ɗo on giɗo Facebook o sai mara mema ɗo Facebook ɗum password Facebook mi yeggiti to kanjum mi yiɗi mi hiita mi anda ɗum woni password an ɗum mi yiɗi mi hiita ɗum sai mara mema ɗo Facebook ɗum hanani. Ok, to joni on gi'i hanani no giɗon joni ɗum waddani an on gi'i Facebook an ɗum waddi Gmail gonɗon ɗo ɗum waddi password ɗum wattuno dow Facebook ɗum. To joni on gi'i password on geni toɓɓe ɗe ni kanjum woni password Facebook an. To joni miɗo yiɗi mi hiyade to ɗum mi yiɗi toɓɓere ɗo to giɗo hana alama hitere ɗo ɗum mi warta mi mema. Nde memi ɗo majjum ni ɗum hollayan zahiri password ɗum wurtowo mi hiya ɗum. To joni on gi'i toɓɓe ɗe dow hitere ɗe giɗa ɗe ɗo mi warta mi mema. Nde miɗo yiɗi mi hiya password ɗum to nde a waɗi a kiliki dow hitere ɗen ni hana ni. Joni on giɗi ɓe kolliyam waɗa verify finger an. Nde mi waɗi verify finger an joni ɗum hollayan honno an tan nde waɗi memi ɗum nda waya an woni finger ɗum. Nde mi waɗi memi joni on gi'a an password ɗum wañi. To amma joni misali mi waɗanta en ko watta ɗum fama hana sai mi wañini password an. Ok, to joni sai mi soƴƴo ɓawo. Wato kala fu website ɗum gaɗɗa gollirɗa he Gmail ma in aɗa yiɗi giita password ɗum gaton a jeggitina ɗo garta nata nder browser ma ɗo. Joni on gi'ira ɗum ɗo fu to mi golliri website ɗum mi gollirta on gi'i to joni ɗo ma joni de miɗo hiɗino mi hiita password majjum on gi'i password ɗum ni samara mema dow hitere ɗo to giɗon ɗo. Kala password ɗum jeggitinɗa fu lawol koyol gol tokkata giita password maɗa wonno. To on jeggite gaɗon subscribe gaɗon like turano ɗon bandiraɓe heɓa ɓe botoro e majjum. Wassalamu alaikum.